Nyareli bir bunu Jamaili bir bunu Galle Sileman Mamad Odo mama digupendo Inyare nongali bir bunu Jamaili bir bunu Den hajamaira mama dali balir Den Mariam jana wainu Emaira mama dali balir Koje o Silemani mamar Won kongel Mariam jabino bi Yande Dawuda mari Yo debbo so yiɗi honnade yo teddin mawɗo galle muɗum ko bamum rontoɓe galle o teddine jinnaɓe makko e miñiraɓe mawniraɓe o weldayi hoddiɓe makko o teddina o ɓe aroɓe galle e wonde na siwore ko debbo mojo nay mayra mo mama dali bale ko je o Silemani mama e o mabogo dabe udara ko Jamaili bir wono Alhamdulillah in jetti Allah en jule Nabi Muhammad bun Abdullah bun Abdul Muttalib ina waddi non tagado wiide ni so tawi o juumani jarabi ala o manta teɗo tabaraka taala toɗo o jule nabi o nde ɗum ɓenni nde noon jetten nene o jetten baba kamɓe goni godal men e gargol e aduna ɗum noon ɗo jooɗiɗen fof en duwantoɓe Allah noon welama hande min jooɗo nde ɗo jonde min piila ngol ɗo leful wona jewnigo hakkude fiiloɓe e fiilanteɓe min jooɗi ko 4 avril ko ɗo enna e leydi Belgique e wuro wiyetengo Hente Saint Peters ƴeew goɗɗo lefol distance ƴeew ɗeɗo dokke distance dokke science jooɗi jonde nde ko Dawuda Hammadi Samba ma hamñande jamminallo wuro alamina wacca wiya feeral ko almudel naalankoɓe ɓe ko taaliɓe hoɗoɓe ɓe ƴeew ngol ɗo lefol distance to ngol ummima ɗo ngol fayi ko leydi ina wiye Italie ngol ɓuri ɓadade ko mila kono ngol woɗɗani solarode so ngol hirni mila noon ngol jofoyto kono wiyete aten gendi fulɓe
ko hebbi Demba e Galo Demba e Nawo Demba e Hamme Jobbo Demba e Gumbe Paati Bari hilantumi lefol ngol komo riwetaake hebbi e rewo e worgo pilantumi lefol ngol mbimi komo riwetaake hebbi e rewo e worgo kadi mo yiɗa hebbi e rewo e worgo fecce so neɗɗo yettama li ina jogii geɗal taballeji jeeɗiɗi pecconoɗe ɗi hebbiyaɓe ɗawaka tani kono hen jeeya boso e nawi taballeji mum hebbi e nawi taballeji mum tani kono hen jeeya sadiki nawi tabalde maham hundel nahi tabalde kummu ganna nahi tabalde ko tani ko pilantumi lefol ngol ko Abou Samba Demba Abdoul Baya ko tan seydi kummu ganna ko morodi boja moroni Baya boja ma on nanani mbimi tani ko ne hen jeeya mbimi ko Abou Samba Demba Abdoul Baya ko tan Baya seydi kummuko ganna ko tan morodi Baya boja ko tan Baya bojal de en mbimo li ko nyande aten gendi fulbe ko on jodana nde do jonde o goldo lefol distance albarka dokke distance hakkunde makko e Dawda Hamadou Samba Maham jodanimi jonde nde mbimi ko Abou Samba buudi ko tan Elimane Mamadou ko tan labude Elimane buudi Elimane deyubo Elimane kajjata Elimane sire Elimane dikko Elimane ko on jodanimi nde do jonde de yo welmo wela bandi ko en bi jamma ili birwi wono mbimi jodanimi jonde nde ko Abou Mali Aissata ko tan Hamme Abdoul ko tan Hamme Abdoul Laydo Amadou Birom ko tan Birom Ali Sundu yero jemmi boɗeyal ma kam ayi somi haali ɗo o jaɓata feeralle mbahe fecce ala ko tan Laydo Abdoul noon ko tan Hamme Abdoul ko tan Penda Abdoul ne kay ɗon noon ko mbahe wimani e feeralla mi wima li nde mbiyan mami noon nde mboɗo wela wona mboɗo forsa Abou Samba pilantumi lefol ngol ko Abou Mali buuri ko tan Aliou Lamine Modi Aliou ko tan Sule Belal hebbi falali Ali Malum somi wini kay Bagudin andi ko ɗon o jeeya mi wima li ndi ɓen mami noon nde mboɗo wela wona mboɗo forsade
lefol ngol ko Abu ko Mali buuɗi Mali Boolo ɗo noon ko Fondu wimo ni de ɗo noon ko Mali Boolo e Demba Boolo jibini Amadou Demba Boolo yuma baban mam Penda ɓuure Libreville ɓuure Fondu Mali Boolo jibini buuɗi Mali jibini Mali buuɗi yuman Abu mi wi Mali ni biyan mami noon ne mboɗo wela e Abou Samba lefol ma nani kala ko jiiɗa hen ne waɗi askidade ko haalam kono bange ma wona sellidi tan Seydi Kummuk Ganna tan Samba Kummuk tan Boubou Kummuk tan Mali Kummuk somi haali ɗo noon mboɗo siftoro ɗo Mam Suwadou Ly moƴƴo Tidiane Tafsir Ɓoggilo jammay libir wi bono ko galle Sileymane Mamad en beltaniri jeewo ma o noon mo bonnani galle ma hay lawol goto Abou Alassane mbiyen Aissata Abou Alassane Samba Ali Amadou Siley Demba Malal Boubago Aissata Abou Amnetou Demba Baydi Samba Demba Aset jalluɓe mbimo ni ko Aissata Mayram Hamidou Samba Ali Amadou Siley Demba Malal Boubago nene ma e bamma fo non pote maɗa teddinirtel lefol ngol ko Aissata Mayram takko suuko Demba Abdoul Abdourahmane Dewadar ɗo ko Rindiaw wima e a weltinirama lefol ngol ne min puɗɗi hande lefol ngol gasata Seydi Dia min teddinirima lefol ngol waktune min puɗɗi nde hande ngol gasata min teddiniri lefol ngol noon mawni amen o wi mawni men o eɗen teddinirama lefol ngol ko gonga so tawi wiyama noon tan haqqillaji nanguimo o ko Daouda Samba Demba Abdoul Baya ko tan Seydi Kummuk Ganna min teddinirima lefol ngol e min beltinirma an e galle ma min teddiniri lefol ngol Mayram Demba Hamme ko tan Hamme Abdoul de min noddima e ngol ɗo lefol min teddinirima waktu min jooɗi nde dennangal galle o noon hay goto en gaccani en teddiniriɓe lefol ngol eɗen beltiniraɓe waktu ni jooɗi nde e dendagal bandiraɓe ɓe dendagal aten hay goto en goppani kala mo nanani inde muɗum e présentation o manat ɗum yesso so Allah lamɗo o jaaɓi aten gendi fulɓe hakkude mon e Daouda Hammadou Samba Maham ɓooyi wona hande alhamdulillahi rabbil alamina on puuɗani kow goppuɗon mbaragu alhamdulillahi rabbil alamina Allah ɓooyi hakkude mon e nalankoɓe hebbiyaɓe jammay libi bono ko galle Sileymane Mamad e oɗo Mamadi Gubendo
inyane mayam jana ino e mayra mama dalibale koje osile mani mamono kolingande o mabogo dabe udara bonani orgo e walla be bonani jongo koni ngande be bonani to dugu hebe eburanam fulbe avarik kolingande be bonani orgo engande be bonani jongo e woni gonga be bonani rento go wulo fulo tim gomayo go wulo fulo tim gomayo kolingande be bonani rento wallahi ko fedde wiete lele biredam ko nyana duggo hebbiyabe wonno yami yari lele koy gando mi yari lele beram biya kore boy worgo biya kore boy worgo min de kan ko alla fetiri mi jam pula gwebe yow ko be rewbe worbe ko ni ngande be monani or yo so ya cheru seni ya ko bayna be jeri borgo yow se ya nyaide balo ko bayna be balo ebe so ya ngata mare wali beti ya ko bayna be jeri borgo so ya chedu seni yobero paya funange yobero tachamaje bero paya worgo lady fouja rebia yaru eso yami yari lele dai ngalla meri lele beram abu seidilio abu sambalio kwanganda mi yari lele beram sara abuja ko pulla mi yari lele beram sara abuja pulla mi yari lele beram Dawuda sambalio mi yari lele beram komeramba maram demba bayo ko pulla mi yari lele beram ablai sambalio ko nganda mi yari lele beram
e fadi mamarulam yo kwanganda mi yari le beram e amadu sambali yo mi yari le beram e aisara amadu kan yo ko pulo mi yari le beram icherno sambali yo kwanganda mi yari le beram Ngandon meri le beram e fadi sambali yo kwanganda mi yari le beram e aisata sambali yo kwanganda mi yari le beram e amnara sambali yo kwanganda mi yari le beram e usman dembaba yo ko pulo mi yari le beram e chulal sambali yo kwanganda mi yari le beram e sala sambali yo kwanganda mi yari le beram e wali sambali yo kwanganda mi yari le beram le beram eblai seidili yo kwanganda mi yari le beram emali daudali yo kwanganda mi yari le beram esara daudali yo kwanganda mi yari le beram ekajara daudali yo kwanganda mi yari le beram maman de jayo kwanganda mi yari le beram e abdul saidu jayo ko pulo mi yari le beram e ablai samba soyo ko pulo mi yari le beram e adama musa bayo kwanganda mi yari le beram e umar mamudu bayo ko pulo mi yari le beram e abu samba kelli kwanganda mi yari le beram e amadu musa soyo kwanganda mi yari le beram le beram e musa sile jayo kwanganda mi yari le beram e sile abuja yo kwanganda mi yari le beram e mamadu basiru yo kwanganda mi yari le beram mi yari le beram kadra usman jallo ko jallo mi yari le beram e abu umar jayo ko ngana mi yari le beram e musa amadu jayo ko ngana mi yari le beram e aliu sidi bayo ko pulo mi yari le beram e sara sidi bayo le beram e aliu jibi bayo kwanganda mi yari le beram e abu musa bayo kwanganda mi yari le beram
Abu Musa ami denay Muhammad sabo golimbago boy ha albarka nyere Bruxelles albarka kadi boggol ngari Abu Sambalini o wari ujunnaaje sappo uguya boggol ngari ma albarka nyande o yindira fof dokkal Daoud Hammadina ene jungo makko mi ari lele ngannan mari lele beram e marana Seydou Diayo ko ngana mi ari lele beram mi wima dia o wadi boggol ngari ujunnaaje sappo wa Abu Li marana bi Seydou Ali albarka de nyade aten wuro fulbe gendi fulbe mi ari lele nganna mari lele baram Cerno Mamoudou Ali Diallo ko pulla mi ari lele baram pullo rokki kam biradi pullo jom katumeje albarka ngari garde nord Paris kono albarka nyale aten albarka a surti kadi e Paris sendini yabe yari lele koy ngalal mari lele bam e Mamadou Amadou Lamyo ko pullo mi yari lele bam pullo bure Italy pullo bure Solaro galle Seydou ni ka Demba Hammadi Seydou yero nden hebbiyabe dendi don sanni mojo kumba aten Siré Samba albarka 1100 € Daoud Hammadi ko an jeey Mamadou Amadou Lam jom ngari nyande lewe albarka nyande Italy Daoud ya coggo ya nayma lam Abu Bayo ko pullo mi yari lele beram e Amadou Mamoudou Bayo ko nganda mi yari lele beram e Aliou Demba Diayo mi yari lele beram e Mamadou Amadou Diayo mi yari lele beram kanko bure libiri wil bure nokku ino we Bruxelles mojo Amadou Bouburo beram esilei Amadou Bayo kambure nokuni wiye Kongo mi ari lele walla meri lele beram e Ibra Abu Diayo ko nganda mi ari lele beram e Abdul Abu Basoyo e Abdul Abu Soyo ko pullo mi yari lele beram andi dem ngal wona furno kono no boya non Seydou So mi yari lele ngalol meri lele beram e Amadou Belal Bayo nyane aten gendi fulbe e Abu Hamidou Bayo nyane aten gendi fulbe Daoud Hammadi Samba ma hambi mominam o wi nyande aten gendi fulbe dey so tawi nungu tobi ngari mana ton mi wi mo ba albarka hebbi Demba e Gallo Demba e Samba Belal Bayo mi yari lele beram nyande aten gendi fulbe e Amadou Munta Bayo pullo ba Amadou Munta Hammadi Demba Boubacar Demba Dula Hamalde moƴƴo Huley Souleymani Samba Moudo o albarka ngari e Nouakchott mi yari lele ngandon meri lele beram e Oumar Samba Soyo e Belal Yaya Bayo
yiriala abu bubu bayo cherno ivra de jayo Musa ivra de jayo ko ganda mi yari le beram Sidi Samba Diallo kambe bure noksho Fade Samba bure noksho mi yari le ya belal bayo mi yari le beram Esra alasan bayo wallahi mi yari le beram Saidu Mauluna siyo Amadu Ndeijayo Amadu Ndeijayo Mariam Boysa soyo Amidu Ndeijayo Kwangande mi yari le beram Diral vide bia Ingande le biradam Mama suadulio Konganda mi yari le beram Esiraji sambabayo Nganda mi yari le beram Oro ko sambalio Konganda mi yari le beram Oro go tijalio Konganda mi yari le beram